bandiraɓe tedduɓe onon kala hettotoɓe l'école de Ganguel walla duɗal ceerno Cheikh Moussa min calmini on. En garti no kewnoɗen waɗirde rewidade bindi ceerno o, tawi eɗen gonnoɗo e deftere omo haala gurdam hoore makko no tubakoɓe mbiyatani autobiographie. Kanko yiniri deftere nde ko Tafsirul Khaif Al Khayran. E ko gadiɗen arde ko en ji kadi yimɓe hewɓe e commentaire uji muɗumen teskima nunɗal ceerno. Nunɗal ceerno to fannuji fof, hay kanko fo e hoore makko jaggude ko 1864 jibina, o haali kay dendangal yimɓe ɓe holko mbi hen, ɓe mbini ɓe mbini ɓe mbi. Kanko ceerno nunɗal makko hay ceerno goto o woppani, kala meɗɗo jangguindemo o haali indi mum, o haali to jeeha. Ɗum waɗi omo hormi hen go heele mabɓe foof, kadi kamɓe foof goto foof à travers ɗi bindi omo waɗa ɗum rendre hommage. Eko wona ɗum, eko wona ɗum, yimɓeɓe foof kay teskima nunɗal makko to banggue bindi, hayso tawi koye hoore makko haalata. Ma teskoɗon noon ko ɓamɗen haalde he e gurdam makko he foof ha ɗo to jarten, tawi ceerno heɓani duuɓi 23, o heɓani taw duuɓi 23. Handene kay ko ɗum joketen ha joni noon ko musidɗo moon Guelajo Malick Rasoulou Samba Diom walla Amadou Malick mo Kardiatou, Amadou Habibou ceerno Cheikh Moussa. Handene joketen koye gurdam ceerno Cheikh Moussa. Ceerno Cheikh Moussa wi caggal mun jami ko ndar Saint Louis du Sénégal, ɗon de kawrumi e neɗɗo mawɗo, neɗɗo Allah o, Cheikh Sadou Abihi. Ko kanko Cheikh Sadou Abihi kanko hokkimi wirdu gadiri, walla kanko waɗimi initié e wirdu gadiri he. O wimi hunuko makko, Allah ne hokkuma udditare mawde. So tawi noon a ari yilladimi taw ko ɗum tan adduma ɗo ɓe kawruno tan ko ndar. Cheikh Sadou Bouno wi sa ari yilladimi taw ko ɗum tan adduma, hay hunde mi resnata mami toppito kabaruma pour te servir. Ceerno wi ayde nanmi o haali kaɗo haalal hankadi heddi tan mboɗo tinno, mboɗo tinno, mboɗo ƴeewa ko dañmi ko jettiroy momi kanko ceerno Cheikh Sadou. Min fo ittinade ala ko dañmi sona pisuji ɗiɗi e chemise marako sabdor, chemise danejo kono ko kiɗɗo, ko ɗum tan dañi pisuji ɗiɗi e chemise kiɗɗo danejo. Min jeehi ko balɗe jeegom ñande jeeɗiɗi nde ene hawra altine, tawi ko heure sieste mataw ko caggal tisbar. Min jetti e mabɓe, on paami ko nimzat.
مومينغر دنوو عربي والله كشابات حبيمو غرالامن كانكو شيخ سعد بو يميري يمي يتربي اي اون كي هيد ميم مومينغريو حجم يتاد تومي ودي كوين جيمولني مبودو حالهن مو يادم كل كون جيلمي اي بانغي صوفي انكاغال مين دي جيلمي تان كو برنام دي يو يتو حدار الله تاوي هاي هوني قدوم علاق واجتني سونادون تان الله تان سابو مين ألا منجيني سوونا ألا ألا منجيني سوونا ألا ألا مميجتومي سوونا ألا الله أكبر جيرن الشيخ موسى ويني دنجيتي مومي كل مومي جيمونغو ويلتي هن كانكو شيخ سعد بو وي دوم دي كو دونغال غلوبا كو نومبودو ديفي غون مي كودما كو بالدي تاتي جام تلاتا ها الكميس اون ياندي الكميس اندي اودي مي كونفوكي وي يمر نغارمي وي هاجوما فوف مي بادي دوم ساتيسفير دندانغال هاجوجي ما مي بادي دوم ساتيسفير تشيرنو وي او يامير يوم هوت فوت تو كوري جام مي نون كو تشيرنو حالاتا اني يم كاي wana dum wono anniyam ko heddudade makko kanko cierno cheikh saad bou taw kadi ko definitivement wana kay mbo dur so fout ala anniyam to ngarammi do ngardumi ko mbo wonday makko tawi kadi ko definitivement o hali kadi kanko cheikh saad ولا الشيخ موسى جابيمو كانكو شيخ سعد بو ويمو ميدا هودي مين كاي نجيلمي كو ووردو ديما ووندو ديما تاو كادي كو بور توجور شيخ سعد بو ويمو كو نجينو دا فوم مدي ساتيسفير اوتو جوغو هين سيكتاري ما يان دوم هوريما سؤال جدي كانكو شيخ سعد بو وريوي هين لايب كيو ومريبا ومرفتو اكادو حال تيرن شيخ موسى وي مبالتو ميدون جمع الجمع اي جمع أسد نياد أسد سوبك ووادي ميكادو أردوني دي بارتير ويوم يا وبيدي نوي كان شيخ سعد بو حالات سبب لما ان شيخ موسى هاجوجي بيدو مي حمتي بيبي تاوندا دوبي بي غادي نما دو سبب لما مي حمتوري هاجوجي مابي كيرن شيخ موسى اي بين بي تاو مي دون اي اون ساها ان بدي هن سيري لامين كيرنو سيديك موسينجو بامبي انا ودي هن احمد بابا تال احمد بابا موتشيلو انا ودي كاي وودبي اي وودبي اي وودبي هيو مينن فوف مين ديندي مين كو ديفور سابو جيلام ايمابي كانكو شيخ سعد بو
yinnode heddudade heddudade makko ngaccumi don biyam bi mawnam en wiye Muhammadul Amin mbele sobe njidum taw miijoji mabbe fewde am taw kupra ciirnu chef Moussa wi on saha mbodo yare dubi nogasi didi walla nogasi tati ciirnu wi ni ngartum kadi dendin mi hadayi ngullu lawul non mi dañi kene wona valeur chapandi jididi peace kadi nawon momi kanko cheikh na cheikh Sadou Abi mudu wundi e musidam esam almudam gidam malik jibikan dimin jetti gadi o yamiri kadi yum hot ni woni kodmi kodumi e malik e biyam mo ngaccinomi tono woni Muhammadul Amin min danni min pay fout jalo taw kay anni amen wonno ko danji njobari mbele yaade makka jamitu almami ibrahima on ko emir fout jalon e on saha wuro makko ko dugul fila tawi non omo ummi don omo yehi habo yede walde wuntufa hade makko yado wi yimbe makko o ko yimbe Allah jiya be mbi mbete ko non wori be namditi mu dum o wi ha pouvoir makko wana yobe tan ordinaire mbawi yidu dum ko kambe koy mabbe be o haldunobe ko be nde kalnim ka hala de o arti walde nde to timbo min jaade makko wuro makko woni dugul fi o yidi no kay hokkude mi bi ko debbo yomi res o wadde hen jiyaabe heewbe kono non on saha mi wawi jabdigal dokal sabu min kay anni yaw wono ko hajoyde koy on saha non bindumi deftere taw ko juuluji annabi sallallahu alaihi wasallam yo jame kisal gonmo tawi andi wiye deftere nde lahib arrushd wa as-sa'ada wa nahla al-husna e ko jokki hen kadi to mbudu winde deftere wonde en wiye kitab az-zuhd fi dam e ko jokki hen o saha mboɗo yaara e duuɓi nogas e nayyi nogas e joyyi wadde en paami ceernaji o gila duuɓi nogas e nayyi nogas e joyyi ene winde defte jokken ceerno cheikh Moussa haalata o yini woni almami ibrahima mo mbimono o hokkimi noon kalis kene wona valeur jiyaɓe sam ni woni mbaynodirme makko paami to aqibu ibnu cheikh Oumar
to dingirai o agibu ibn sheikh umar teddini kam no fi o wi jaman mako ay o suku gorko mu jiron o halta ko al sheikh musa ay o suku gorko mu jiron sheikh umar de burdi mu tan ko en jogiti ko kabetedu ko harbi yanki gawe mun lañi mum e firlaj mundi ko dum tan o burdi e sheikh umar burdi o non wona jogito jogitari o wala jogitari la difference la seul ko dum woni hakku mabbe kambe on jogiti o jogitaki ko dum tan serdi kanko ne kay o wiyum hokam bi yiko debbo yomi res dum o waddi hen dokal jiyabe hew jafimi ngal dokal ne kay kanko ne o hokimi jiyabe nayo wala horbe nayo ni woni parum fututoro ngal dan ngal non wadi lebbi sappo didi ni Allah wadi detourné e hakillam he anniya hijorne kuburi hewde ko gaddumi toni on e ngal dangal nawmi kadi ndokumi cheikhna cheikh sadou abiyhi de gartum ni bo yimi ko cikiti cikiti ko wuro e der gure yirlaabe Allah yidi on chuwa no waddu motivé ko sababu de almudam esam usman ali ko ngon wuro jeya on saha mbodo yare dubi no gas e jeegom walla no gas e jeedidi hawrata ko hitaande ujunere e temedde tati e jeedidi ciagal fergo annabi sallallahu alaihi wasallam mataw en hawra 1890 e nder nden hitaande 1890 ko nden de hawri e rutugol e joomum gidam cheikh mohammedul maqami woni cheikh mohammed mahmoud tawu ko abdul bokar wari dum alors on saha gidamo yarta ko dubi chapande nay walla tawni fawi sed kono ko hitande tan de fawi hen barnodo mo kanyum ne kay wara en yara e dubi chapande joy environ min goni cikitdo dubi nay dubi hitaade joberde min danni kadi ko wuro emir alfa yaya to futu jalon to labi on saha non ko o alan don sabu ko janodo kanko hare kono non to kadi do min tawi don gando do birnindi en wiye cierno mahmoud cierno sadil hadamin yettaade kadi do taw mo heewi haalde o mo haalde yimɓe makko jamanu makko ma en bismo walla ma en ji e ɗeɗo balɗe neɗɗo e yimɓe Allah ɓurɓe mawnude to bangi limanagal to bangi nunɗal kulol muɗumen dewal Allah e wondi mum rewo ɓe Allah nde min jetti e mabɓe o wi yimɓe makko ɓe aymo mbiyanno mon ɗeɗo balɗe o amoni mbimon ko kahala woni oydade aliyankoje ene longinimi ene longinanno kam ɗeɗo balɗe wondi jiyaɗo Allah kulɗo Allah
gondo e molare Allah wallahi mo Allah dubi koy lawol woni tindi koy amen cierno chef Moussa kon kado halani kay biyetedo Alpha Hamad As-Salih onni kay ko gando birnindi ko sinci bamambi naju uruti e joma ko ni ko dubi ni benni do to makkatul mukarram mi meedino ardi yide mo to wuro to galle makko sinci bamambi ko dum aset subaka wonno de min calmu diritan hamin gay tanu nati sub makko adini mi kayit kaydo no wadi bindi o wedi mi kaydo jangum bimi in tawi woni kayite ko ma yi neddo juuldo kullu Allah tiagal de juulda waqtuji nay faril hadi ma juulde waqtu jeebo ni woni bimum in ko dum woni o wi kam hanki tiagal de min juuli tisbar aljuma to juma seno palil yimbe be fo jalti min kedimi don bodo wirda bodo sabbi Allah sara koy on saha nan mi dadi ene kal nami halak kam bindumi do ka dum ni kay sikki ala ko an wonno jettoode godini Allah lamdo jom windere o ko dum kebbiti ni bimi Cheikh Moussa Halat bandirabe tidube ko do dartinten ngurnam Cheikh Cheikh Moussa odon nyaage ya fuya e firohe odon nyaage duawu yo Allah hokku en hawrude yontere fande